Lambaaɗo, ko an nii? E Mammadu Lambaaɗo, ko an nii? Ye, subhanallah. Ima, ima, ora, ga. Habona, écoute, écoute, habona, habona. Mi faalaaka on ɗiɗo. Mi faalaaka. An faalaaka. Deka, billahi na ko sikkuɗa. Déjà, lanndi, mi wi lanndi de. Mi wi mi farjaaka ma, mi faalaaka ma. Acce fiyam lan, farjaaka ma e ko waɗaɗa, na fere non ko waylaɗa, mi faalaaka ma. Goonga ma, min ya accitan ka. Accitan. Accitan. Min ya accitan ka. Goonga ma, hannde ko ɗo yaltitanta. Duttu dugula. Eh? Non. Ko goonga ma de. Ɓay mi waɗiima neɗɗo, ko ɗo on ɗala yaltitande duttu dugula. Goonga ma, feeɗa mari goonga, alaa huunde ko mi woowa. Sinaa mi fanku mi yaa, goonga. Acci fiyal. Ko min waɗi non ɗum, kene min kam naa mi debbo. Hi, min kam mi ala naa mi debbo. E Mamman Labaɗo. Hi, a watta tertaade o, kene min kam naa mi debbo. Sela ɗin piiji jooɗi. Ko waɗan lam, wana waɗande ɗum. Min miɗo waawi waɗde ɓuri ɗum. Acci joɗɗa fiyal. Kene min naa mi debbo. Seli ɗin piiji. Oh, seli ɗin piiji. E tame man nan, tame man de. Billa tame. Allo, oui. On no wayi? Ça va, no weli de? Ah, ko min Adama. Ah, Adama. Ok. Ah, kono e lorra on numéro? Ah, on? Ta landolan ko no londiri numéro ma. An annda an na o weetiɗo. Yo, an ka yeggutu ɗum. Lan faala ko en yiide. Ko fi on yiidante? Accu fi Allah kay taw waɗan ɗum. Accu yiiden fi Allah. Liye mo faala o en yiide, mamu no yaaji. A jooni. Problème alaa ɗum ko jooni. Awa. Jooni mi nodday dey ka mi yaada. Kon to faala en yiide. On to yiɗeten kay selgo. Ka faala en yiide, en yiide, mamu no yaaji, mamu no yaaji. Voilà. Ok, jooni mi noddoya dey ka mi yaada yiide. Honɗum? Mi noddoya dey ka mi yaada yiide. Min na dey kam faala yiɗude. Ko an e min mi faala yiɗude. Dey ka haa ka waka. An e min an dayo. Jooni mi faala ka yiɗugol e makko kam. No problème. E ono ko ɗum faalon ɗon? A belan seeɗa, a haali téléphone. Problème alaa. Ah, merci. Anndi mi anndaa si ko yimɓe feetaani. Goɗɗo jokka ma, haalna mo yo sele, o yilto kadi o jokke, inna mo o sele, o yilto o jokke. Ko ɗum woni ɗum? Kaa ko bonnugol lan sanso mo faa. Laaɓana e sele. Deka, an ko ɗum ɗa hayraade? Mi ɗaɓɓitiima ɗo, haa mi ronki. Honto wonnoɗa? Ah, papa, papa. Billahi wallahi, papa, lan ko ngalɗini lan. Ye, ko mi sikkaano taw few, few, few. Ko waɗi honɗum? Ko ɗum mi yi'i. Papa, woɓɓe ko dugula, woɓɓe gerantaako, woɓɓe anndaa waɗaneede. Hi. Awa, awa, a yii e ngal ko ngalɗimma. An tigi wowɗo men innde tamen danko, yimɓe ɓen ko watta ko, ngayntala heɓi ko ngalɗimma. Ye, papa. Ko ɗum o waɗi? Allahu akbar, papa, yimɓe ɓen anndantaako. Woɓɓe on wonda yaa hara ɓe laaɓanaa. Min ko nganɗini lan inda. An kadi no anndi no yewtudugol e ma welaati. A masay ɗum, haalanan. Min kon ɗo no ngalɗin lan, no diwi lan, papa. Atan koye ma waɗi ka, koye hombo waɗi? Ko yam min tigi, mais ɗum ɗo feƴƴiti. Ɗum ɗo ko sifataako. Awa yewti nokku goo. Tawi jooni kadi ko faalɗaa kon fof a haalay. Tawi problème jooɗa ɗin hoore ma haalantaa min. Haray ko nen ma faalaɗa haalande naa min. Jooni naatutaa mo ka suudu haalanaa mo. Papa, min mi aani wallahi billahi. Subhanallah. Papa, Mammadu Labaaɗo ka yaltitani lan ɗo, mi sikkaano yaltitani lan ɗo. Hombo? Papa, Mammadu Labaaɗo. O mo mi addi ɗo jeune jo mo mi présenté on o, haa walluɗen mo o hetti. Kono ɓay tun ko ɗum ɗo waɗi lan. Hombo? Mammadu Labaaɗo ka yaltitani lan ɗo, mi sikkaano yaltitani lan ɗo. Ka o yaltitan ma ɗon an? Ɓay tun min taw alaa. Papa, hay mi waata sifanaade on ɗum ɗo. Ɗum ɗo ngalɗini lan haa feƴƴiti. O yaltanan ka mi sikkaano o yaltanay lan. Ko ɗon o yaltani lan ɗo. Deka. Min ko an addi ɗo Mammadu Labaaɗo. Ɓaara ari ɗo ñande arɗon nden. Min e Birama men fuɗɗike haalde. Ko honɗum woni a haalanaali men nden ñande? Papa, min kadi mi anndaano wa'ay ni, ko ɗo yaltanta. Non, fof no waawi haalde on ko boni. An a waawataa ɗum. Mammadu Labaaɗo ko feeti o, ko feeti o wattaama ko boni. En hiɗa anndi ka. Awa. Ta tooñu mo few. Alaa ko a haalaali ɗon nden ñande. Men haali haa mi ronki. Puusuɗaa men, men ƴetti piiji ko men yogi kon fof. Men jonni mo ɗo e papa, ko yurmeende. Min kadi mi sikkaano Mammadu Labaaɗo yaltanayno en. Yaltanayno lan ɗo, papa. Papa. Deka. Awa jooni, an a yurmay ko Mammadu yurmaynoo kon. Na woni wullitaade jooni ma ɗuma? Ehe. Yaw ɗaɓɓitoyaa mo ka yiɗi ɗon to wulliroyaa toon. Min kam sikkaano waɗay lan ɗo. Eyi, tawi min ɗo suudu de. Min kam sikkaano waɗay. Immo, immo. Feƴƴu. Feƴƴu ka suudu ton. Ko da waawi ko mettine. Kera ko min wallindir ma e Mammadu Labaaɗo. Deka. Kon kon. Deka. Deka. Labaaɗo. Labaaɗo. Mi wi'i ya jokku on ɗo an ɗum sayɗa waawi jokkugol fewna fotte hakkille ɗo ɗo e goɗɗo e men ɓurdi on. Jokku. Ande? Sa accaali haalen, hay huunde a faamataa ko accu haalen, fii Allah. Accu haalen. Nden ɗo ko mi wonno e wataade, jokku on nan ɗo. Accina an, mi wi'i ya to. Deka, fii Allah accu haalen. Si haalaali huunde a waawataa faamu. Sabu tun mi haalani, accu mi expliquande fof, haa wasi no sutti quoi. Accu fii Allah. Min mi feeta haa si mi waɗa sifa ɗin piiji ko wonɗaa sikkude ɗon. No metti, haqqille kara an jaɓirta goy, kono wallahi billahi kon ko sikkuɗaa ɗon hinaa ɗum. Expliquana lan min, mi faalaaka explication. Min ya jokku on ɗo an mi sanani. Deka, accu faamu, accu mi expliquane fii Allah. Subhanallah. Billahi kon ko sikkataa ɗon hinaa ɗum. Ko goreejo ma faala ma piège ude. Billahi ko piège o. Memu, hittina no jokka on sa nani, sa nana kadi ko faala ko heɓay ɗum. Jokku on ɗo. Ale. Sa jaɓino. Mi wi'i ale. Accu tun haale. Feƴƴu tun. Min ya feƴƴu. Problème ni ni ko tiiɗi. Way ko waru hoore ko haala fof. Fii Allah accu haale Deka. Accu haale. Non, accu. Fii Allah accu haale. Écoute, accu haale. Wallahi ko piège o woni suude. Hakkunde Allah ko piège. Ko fala no mi expliquande piiji buy ko feƴƴuno kadi ɓaawo. Ɗum non ko piège no, wallahi. Accu faamaɗa mi yewti. Mi yewti mo. Sa noddago mi, sa yaadugo mi nodda e ɓen. Accu yewte. Papa. Abo, abo, accu yewte. Mi inni, ani a dari. A dari ka. Papa. Les conséquences, je m'en fous. Je suis calée. Je suis calée. Papa, na e fi. Deka. Mi walanima. An to ngati ko kaya tiga no tale na na e fuy. Papa, na e fuy. Ɗi bareeji ɗe kawtal ɓe men ɗo sonji en, papa. Ko ɗum. Har ɗi ari haa ɗo, ɗi wubbani lan, ko ɗum mi noddiri on. Papa. A yalti ka yaasi ka, a wattaaki paɗe ɗan nder paɗe. Kono ɗi ari haa ɗo, ɗi woppi. Jooni naatu, tawa ɗi naataako. Papa, an kadi de. Hey, o sikki lan. Min en faamotirta tant que mi faamaali fii Adama. Déjà taw ɗa anndi tooɗe ɗan kawdi on ka. Hi, mi tawi mo waali e hoore ma. Kono kay marɗa ko wonɗa tawde Adama no waali e hoore an ko Adama e wembaare mum, mi anndaa ko ɗum nanngi ma, imo o ƴawa e hoore an ko. A faami? Sago an. Kanko e wembaare makko de. Kanko e wembaare makko, wallahi billahi. Allah no muti. Min haa hannde haqqille hay mi calculaali Adama hay nde wootere, billahi hoolola. Hay nde wootere min mi calculaali Adama. Faamu min, holo ko mi haalana e maa kon, pardon. Min mi faami. Min mi faami. Habbinan, habbilan. Min fus alaa. Jooni habbo lan tun mi haalane, habbilan. Fus an alaa ko haalana. Andi kon faala, habbo tun. Min de alaa ko haalana mi faami. Sabbo tun. E ko si mi tawda non inna lan a fenanay lan woni ka. Acci mi nodda Adama min yewta nana. No gasa si ko a jooma hakkille a faama. Annda haa hannde min mi calculaali Adama. Habbo tun e laaɓa poy mi yiɗe mi jonna ma giggol laaɓungol poy tawa ko ɗo yaltitanta lan. Har ko ya kelondire goreejo an o. Non. Sabbo lan ɗum nodda Adama mi waɗa haut-parleur nana ko mi yewta ko. Ko ɗon anndata haa hannde mi calculaano mo ka programme ya. Hay nde wootere. Écoute pas. Ko ɗum a yiyay jooni nan. Min haa hannde mi calculaali Adama ka programme. Adama na catégorie ya. Mi wata yejjitde ko waɗanɗaa lan ko. Écoute, habbo ɗum jenti. Laaɓande jooni. Oui, allô? Way, ça va, no marsude? Alhamdulillah. Wa no muña. Mi salaaki, kono anndi, faamu anndi, de ka, mi haalaniima, sa woni yalti ara ko fof ke yiida de ka yewtida e makko, so accepti, ɗon problème alaa, sinaa ɗum e wata yaltitude. Naafi min kam, mi añaama, mi salaaki kadi quoi. Mi anndaa. Adama no mettani lan fii quoi, anndi de ka. Oui, lan jenti ma quoi, kono anndi yejjitugol de ka, mi wata yejjitude de ka quoi, parce que miɗo anndi ko waɗani lan kon quoi, a faami? Ok, jooni, Adama. Jooni problème alaa quoi, mi nodditete yewte moƴƴa nan. Mi inni, mi nodditete. Problème alaa, mi nodditete yewte moƴƴa. Ko ɗum ɗo on non faalno ka waɗde quoi, fii an goreejo ma on tawa hutondir ɓuri ɗum ɗo, a faami? Ayi, fus. A hoolike. Ah, mi ŋalɗi. E goreyaagal. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. Mi calculaali Adama haa hannde ka programme. Hay nde wootere. Ta ɗum an. Ye. Pardon. Nde mi ŋalɗi, mi tooña jekkana. Haalanno ma. Yo wattilani giɗo an mo daaro. Ɓe ma mi faytuma to. Mais ɓuuɓe ɗon anndi. Goɗɗo yeggitata ka feggi wanta ka o yehi. Yes. Min kala ko mi heɓi e nder Mamou, haray ko onon wonani lan sabu. Haray ko onon Allah waɗi sabu. Parce que kaka mon ɗo mi ari, ko onon, c'est que ko onon waawi lan welude ɗo mi débrouille o, haa mi waawa au moins fawtaade hoore am. Ko Allah. Ko muyɗe Allah waɗi. Mi yeggitata de ko waɗata ɗum kanko Met Boubé. Allo? Habbola la yewti ɗo e Met Boubé, habbola. Kono bon, aray mi taw fii kala neeɓi mi artaali ga. Mi tawi hannde mi profitu mi hewta ga. Non, vraiment, ko mi ma ɗo mi weltike moƴƴa. Ɓay o dulla, o ittila mi ɗowto mande, kay wara o weltana o, mais fof mi weltana o. Ko mi weltanto on. Sabu na ko waɗɗon ɗo, na fof watta sifa ɗi piiji ɗo. Sifa mum en no ɗuɗuno Lagine. Gooto soñjotano ko Lagine. Andi tagaɗo na yo duɗu, o yeggita fii mo, o ronkarde o weltano. No kay hawrirano. O waɗi kon kadi o waɗino kay ko moƴƴi. On jarama. Namo kala andira tarugo weltano. Mi wata yejjitde fii men ɓuuɓe quoi, parce que waɗan lan ko c'est trop. Na noon itti e sikke noon an kan, an kan ko ɓuɗe. Donc min kam, mi heɓal fus ko mi wiye fii ma mum quoi, parce que ɗum ɗo no diwilan. C'est que ngarɗina. Non, Mamun no wono. Mamun no wono, men ɓuuɓe Mamun no wono. Mamun no wono, ko gonga selluga ceeñ. Hakkude Allah Mamun no wono. Andi noon kadi, ko aaden joom ɗum wonata. Ko needi ndi iwduɗa ɗin e mum, labi ari han Mamun, ko ɗin needi waɗi han wonɗa Mamun. Gasi men ɓuuɓe, a tigi tigi. Mais yo Allah ɓeydan wallugo. Allahumma amin. Yo Allah ɓurda ɓeydugo wallugo. Nan. Yumma mayɗa wumpitoɗo. Ɓe mun ko neɗɗo, hanki ko liwo. Min miɗo ɓe nodila woɗɗum ɓe noddi, ɓe hendike. Awa, ɗon biredi jeɗi naɓoɗo ngawa. Ƴettu biredi naɓoɗo. Kono ƴettu gotal oɗo naɓoɗo. Ɓay min ko min ɗon ga suudu ala ko waɗa ɗum. A falande o ƴakkara ɗo biredi je tati nayi kanko tun ɗo. Allo, nene. On jarama. Kana laato. Mi fala ɗo humpitagol ko liw ngu mi naɓi ɗum yecci hanki so ngendi. Ka waɗi adresse on fof, numéro mo on o ɗon. Ko inde mon ɗen e numéro mo on mi waɗi. Min haalduno so hewti o nodda yo. Min numéro mo joni lan on mi noddi ɗo feƴƴaali. Joni ɗon mi fala. Yon sey no hanka wowi ɗon landito ɗon ndaaron ko on waɗi. Kay hewtaali. Awa, Allahumma amina. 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 Awa, joni ko woni o ara on humpitay la nani. So hendike humpitol lan, so hendaaki kadi humpitol lan, ko woni o mi anda. Parce que, awa. Awa, lan hiwro ɗon, lan hiwro ɗon kawte mum. Joni en kikiɗe si Allah jaɓi, la yeeyi, la ka boutique. Mi nodditoya on nani. Si Allah jaɓi, woni o humpitay la. Awa. Grand, ko no falɗa ɗo? Ah, ok. An a suppitoto ɗo tun, a noddata? Suppitoto tun, mi alaa noddude, parce que ko mi ari ɗo naane. Tawi ko mi jooɗi ɗo. An jooɗi ɗo. Kere wa an ari ɗo naane? Mi araani. Mi hayni ma. Tawi lan dari. Mi an haaɗa ko fii wata mi hewtuda. Mi anndaa taw ko hombo min mi haa on ɗon hoto mi ara noon mi lannda. Ɓay mi taw on jiwo ko on bono. Ko jiw kuuli o joni noon ɗum ɗo. Yo kuuli. A haalay koy ko laaɓi. Anndi noon client ɓen no serti, client VIP no woodi. Client VIP no woodi. Min hannde mi yaali client VIP. Ɓe ka terɗo moodi accu on ti golla fi Allah. Yande min ta hannan ɗum. Ta men mi nana haala o leer. Ta hannan ɗum fi Allah yande. Client honno? An mi remarqué ma. Hakke ha muma ngun ko ɓurten. Haala nan ko hombo mi tawi ɗo ka. Ɓay ko ɗon mi tawi mo jooɗi. A wawi lande on ɗon client juma noon. Ko honno ɗo wadde, ko honno ɗo wadde Orange Money? Mi joni mo muɗɗinte ko ɗo faala jooɗa, aɗa compte. Ko retrait o waɗi, mo faala jooɗa ɗo compte, ko faala ka wonde retrait. Ɗum ɗo ɗa mo. O waɗa ɗo waɗi, o wami. Jawo yehi. Ko fii ɗum? Ko fii ɗum. Ko fii ɗum ɗon? Ko ɗum ari min ɗon. Ƴettu ɓernde ma. Jooɗi. Ƴettu fii gooto. Non, ça va. Ƴettu fii gooto yara. Maɓɓe ma si ɓe jam. Mi ari ɓernde tore jawi. Joni a naɓorana en ka suudu ɗon. Awa, yawa e nder on, parce que mi naata e joni ɗo min sella. Kay téléphone am lakki ka suudu a keɓo. 17 heures. En fottay ka suudu. Jooni mi accima ɗo, waɗa hakkil de, an e ɓe client ɓe ma, waɗa hakkil. Terto, anndi client ɓe ɓen sa wonan kadi ouvert, faamu, ɓe arta. Awa, ɗa anndi min lan jalousie ka. Ko ma on tigi mosana client ɓe ɓen. Daritode ko hawlunni ma ɗo, e tuni ma ɗi. Adi, ko bisabu mi yari. He, yo bisabu, hara ɗa on jiwo ɗon lunni ma. On lunno lan ka boutique an ɗo. Ɗa anndi lan jalousie. Mi feeta, yo feeta, mi yehi taw, mi yehi. Accu de, awa, tawa lan ka suudu naɓora tun si on nani. Oh. Ok, merci beaucoup. Awa. Na yuro mawɓe nan. Awa. Merci. Anndi, de ka no sikka hara min ko sifa ɗin tigi maapini lan. Faamaali, min mini ko ɗaɓɓere am maapini lan. Ko dow boutique e away no ɓuri ni. Neldane nan kaalis.